to maɓɓe to ala ko woni toon ko gangalu ngu woni sabu ñande nde dañɗen fof kamɓe ɓe mbasata nde pinɗen fof kamɓe ɓe ɗayan nde dartiɗen fof kamɓe ɓe poolete ko ɗum waɗi noon ñande fof koɓe fewjuɓe kaɓirɗe bonɗe ngam halfirde men ha janggo ha faɓi janggo ha to Allah haalni ɓe jotori e hakkillaji maɓɓe ko ñande gummitiɗen fof ɓe mbasat koɓe keɓatno e men ko sabu ɓe mbawata en timde sen pini ɗum waɗi noon kala gardiɗo dowla e nder Afrique pinɗo ganduɗo ɗum so etima daranade leydi muɗum walla dunde Afrique ina findina yo en dutto e ko jeynoɗen ko e gande men hanki beele mbasen yowitade soɓe etima famodirde muɗum e teppude ɗum so jaɓani tan ɓe pewjanan ɗum ɓe mbara ɗum walla ɓe itta ɗum walla ɓe pawe muɗum tiwande ɓe kiiɗa ɗum ha leydi muɗum tampa lorla yimɓe leydi muɗum ɓe ganca ɗum daro e ittude ɗum kareli gimmo e leydi mum fof bona firto yarugol muɗum yeeso telɓa hen kadi jaɓɗo koɓe mbi ko fof ɓe mballa ɗum laamo eɓe dogna e leydi muɗum koɓe beela ɓe ñamla ɗum kaalisaji ɗi wawa yobde woni teppama tappama wonta halolinde e dow maɓɓe hay e dow yimɓe mum saka e dow goɗɗo ina womba jappere mum haade mum ittede ko ɗum waɗi noon ardinoɓe Afrique saggunoɓe e Afrique fof pewjana ko wayno Lumumba en Sékou Touré en Kwame Nkrumah en Nasser en Modibo Keïta en ha yetti Kadhafi en ɓeɗo Nelson Mandela en Mohamed V en Amilcar Cabral en Muhammad el Kadhafi ko ɓoyani ko ɗum addani ɓeɗo daranede law gila ɓe pindinani Afrique gila e puɗɗufuɗe jamanu yimɓe ɓen on saha tawata ko neɗɗo liggorto ko kaaƴe kecce woni eɓade sa yi fuutankoɓe kadi mbiya jamanu kaaƴe kecce gila kaaƴe ko kecce ko eɓe jiiya kaaƴe eɓade e gogade e ceeɓnade e mbino dawa dawi dawɗen en kalino ɗum dawol en enen fof ko hen koye ngol dawol jaltuɗen en mbi jamanu kaaƴe kecce en mbi diɗol hayre firtotako ko ɗum ɓe mbiyata la préhistoire woni Pulaar ganni mo windaka mo cimtol mum fawi e battatine walla ɓarakke neɗɗo ko wayno Pierre Poli woni kaaje gogaɗe Pierre Taillé kaaje cettade les bifas belniraɗe e banggue les bifas woni kaaje belnaɗe banggue goto Pierre Talis woni banggue ɗum woni eɓade cehaɗe e Pierre Poli woni kaaje ɗatnaɗe woni hono ne mbiyeten kaaje rigango walla kaaje murle toƴƴirɗe walla boɓi kaaje baɗene ngeeƴu jambere ni walla yamde jambere ina yiye e leydi ne iri nde wonno leydi ko fawru ko leeli e muɗum fof moftan gollorɗe mamiraɓe men ɗe ɗen ɗon kaaje cehaɗe woni jamanu kaaje kecce ko duuɓi ujunnaje 15 hade Innabi Isa feñde ha ɓe jetti e ɗiɗon duuɓi 40 ujunere hade Innabi Isa ko e wimbaluji kaaje ɓe koɗno kamɓe tubakoɓe raneɓe ɓe e wiide en pinal maɓɓe ngal sertani e pinal meɗen ngal ɗo ɗum woni ko jiɗɓe sifade e andinde on ko nawtiri en caggal e ko nawiri ɓe yeeso e nder wimbaluji kaaƴe he